KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla moon roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande keɗon yo Allah waɗanin jaam goto foof salminama e inde konon manama e jettode seren ɓe min jettake lal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga to waw yoppa e Sénégal aduna foof mboɗo sawa holluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe dañde weltare arande on ko ɓuuri tengtude e jaydel ɗi hande noon ene jeeya hen to ganduɗa kañum woni accident musto dañɗo yimɓe jeeyo mbasen pittali mumen ha jokki kay e goɗɗum ko ganduɗa woni banggal politique hakkude Ousmane Sonko Mambay Niang 17 avril ɗum ɗon ne nane nder jaydeli ɗi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe e goɗɗum ko ganduɗa nani duume jaydeli ha tengte candidature gardiɗo leydi ndi hitande 2024 joni wonta so Allah lamdo jaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditirene jayni gendiri lesola yi garen noon kañum dawri tan ko wiide onage oɗo saaha nani kay e guuji ɗi gam tan wawde wadde ɗum curé woni tan fewdidde ɗum e tan yaltinde leydi saltiji ganduɗa nani nanna nder walla nani en weeɗi naati nder ɗum ɗon noon oɗo saaha ɓe mbi ko haade tan ndungu arde maɓe paran ɗum no hannirta ni te ɗum tigui noon woni gonga garen ha joni jayde Dakar Times noon oɗo subakari tan koye konngudi Muntaga Sy directeur général mo PAD kanko noon o ari tan e ko ganduɗa ko kañum woni konngudi makko fanude gardiɗo leydi wi gardiɗo leydi fewndi leydi gila kalis pétrole yaltani ɗum ɗon e wiide makko BRT jeeyama ko ganduɗa ma ɓuura fewnude ya garta hakkude banlieue o e Dakar mana Guédiawaye e Dakar o wi goɗɗum ko ganduɗa ete waɗama ɗo yette e nder leydi ndi autoroute aji pewdaɗi ɗum noon woni ko nawrata leydi yesso te ɗeoɗon liggey gardiɗo leydi ndi darima hen no hannirta ni wadde noon mo handi e wadde 3e mandat walla wadde présenté candidature makko garane jayde tribune oɗo subaka kañum noon ari tan ko wiide ha joni tan accident musɗo dañɗo ɗoɗon accident noon yimɓe jeeyo mbasi hen pittali mumen 53 dañi hen gañandeli ɗum noon ko toon to diwan mo Louga ɗum ɗon dañi ɓe mbi noon koko ganduɗa ina muusi oɗo saaha ko yani kadi e dow Sénégal ha joni tan ɓe garti e ko fayyete e ko wiyete les grands axes de la mort saabu ɓe mbi ko ɗum ɗon tigui woni ko ganduɗa hande hulɓinima saabu ɓe mbi ko ummoto Kaolack Tamba Bakel ɗum noon woni ko heɗɓe yesso to banggal accident ji yimɓe wasɓe pittali mumen ɓe mbi hitande ɓe mbi to Louga Linguére e tan kamɓe noon goni 2e walla mbiyen kamɓe goni ɗiɗo ɓe ganda to banggal yette accident ji so ƴewtidama don ne heewi toon no feewi ɓe mbi ha joni tan e hitande ujunnaje 2022 jaltuɗen ɓe mbi ko tolne 49 mbasi pittali mumen e taliji ɗi ɗum ɗon noon ne hulɓini no feewi ɓe garti ha joni konngudi gardiɗo leydi ndi ko
konngudi maître Abdoulaye Wade mo ganda woni no do gardido leydi. Ngaren ha joni jande l'observateur nan e odo subaka wi tan ko hakkunde Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang ko sappo e jeeɗiɗi lewru ndu gonden ndu foti wadde ɓe noon profanation walla tan yimɓe ɓe gandane nanga wasɓe pittali mumen ha mofta ngara ubbita ɗumen ɗum ɗon noon walla mbiyen ubbidde mayɓe ɗum noon woni caɗele kewɗe e nder leydi meɗen oɗo noon kañum toon to diwan mo Kolda wi tan ko mette o dañi o wawa hay haalde ɗum saabu jimde e yummo ko amo ubbi ɗum lawol ɗimmol koko ganduɗa yete o mawo wuur hawo maya o jijjitta ko way noon ɓe garte ha joni e tan ko faye exploitation pétrole ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi yete kay e ko fayi to liɗɗi no wayi ngakkude e nder leydi ndi ɓe garti hen e nder jayde l'observateur ha tegte accident musɗo dañɗo yette to ganduɗa ka yimɓe joyo mbasen pittali mumen to diwan mo Louga oɗon bus janɗo garten e jayde les échos noon arti tan ko wiide maître Abdoulaye Wade oɗo saaha kay wi tan ko opposition wo kañum kay no foti darorade ni yo daroro ɗum o wiyete parti ji kewɗi oɗo saaha yete daraki walla kamɓe parti PDS noon aɓene ƴeewa noɓe mbarti noɓe mbatta haɓe garta e oɗon langue politique ɓe mbi Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang oɗo saaha kay aɓene kadi jiiɗa yaade lawol ngam tan appel mo ganduɗa procureur waɗi ɗum garene jande direct news noon ɓe mbi yete holi jogorɗo wadde participé walla mo jogorani wadde participé élection 2024 ɗi on ji noon nate wonɓe ɗo Amadou Ba ne jeeya hen président Macky Sall ne jeeya hen Karim Wade Ousmane Sonko omo ganduɗa kanko woni Khalifa Sall e tan Barthélémy Toye Dias kamɓe noon goni natte ɗe ganda mbaɗama ɗo saabu ne anda kanko Khalifa Sall Karim Wade koɓe dañɓe caɗele lawol ha tan ɓe mbawa wadde présenté nder leydi ndi kanko Ousmane Sonko hakkude makko e ko faye banggal Adji Sarr ko faye hakkude makko e o mo ganduɗa kanko woni Mame Mbaye Niang hayso tawi ñawama ha paare poti ruttitade e lawol hakkude Amadou Ba e tan président Macky Sall ɗum ɗon ne namdal nanɗon holi tan wawɓe wadde participé holɓe jogorani wadde participé saabu gardiɗo leydi ɓenani mbiya ne wawi wadde troisiéme candidature ɓe mbi wawa wonde o timmini ɗiɗi yo gartene jayde libération ɓe mbi noon ko faye milliard uji 17 piccal 4 e tan ko fayi to banggal pétrole cottene ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon kamɓe banque BNDE mbanno porté plainte oɗo kay galle liggorɗo mo ganduɗa wiyete ko Vista Banque ne woni toon to diwan mo Burkina Faso ɓe mbi noon Sénégal dañi hen gonga saabi ɗum noon to banggal sodde pétrole ko wayno banggal mbuñaari naati hen ha tan addi ɗeɗon caɗele ɓe garti kay e hakkude Ousmane Sonko e oɗo mo ganduɗa woni Mame Mbaye Niang ha tengti e accident dañɗo yimɓe joyo mbasen pittali mumen oɗon accident noon dañi tan koye yaltirde Louga ɗum noon ɓe mbi oɗon bus ɓe mbi ummino ko toon to diwan mo Dagana ko tolne yimɓe 50 e jeeɗiɗo dañi hen gañandeli joyo mbasi hen pittali mumen ɓe mbi 10 noon oɗo saaha nani état critique ɗum noon woni ko jayde libération ari garane jayde stade coftal ɓalli uddata damale oɗo subaka ɓe mbi Chelsea e tan Real ɗum noon woni ko ganda ko match dañɗo fayida jogorɗo dañde ɓe mbi Benzema Koulibaly ɓe mbi tan acte 3 o Bernabé ɗum noon woni konngudi ɗi ɓe gaddi ɓe mbi hakkude mabɓe noon oɗo saaha ne foti tigui ƴewte ɓe mbi City holliti hoore muɗum Bayern hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni gudditan hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe haalama joni accident dañɗo ummino bus gummino toon to diwan mo Dagana yimɓe joyo mbasen pittali mumen yo Allah yurmo yafoɓe ɓe ganduɗa koreji mumen e bandira mumen fof nana nelde duwaw saabu ko wayni ne muusi kamɓe noon ɓe garti kadi e caɗele walla mbiyen mette ɓe dañi e oɗon accident dañɗo yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen yiyama ɗo yete ko tolne yimɓe 50 mbasi ɗo pittali mumen accident
goto ko tolne yimɓe nogas mbasi pittali mumen e accident goto ɗum fo noon foti tan ruttitade ko révision ji autoji ɗi no foti ƴewtirtede ni holno ɓe mbatta ha visite technique o heeɓe e ko way noon kono kadi ƴewtade chauffeur ɓe dognoɓe autoji saabu chauffeur foti ko wonde neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo responsable mo ganduɗa yete ko tubako wiyata avoir la tête sur les épaules dañ mo ganduɗa yete ne andi ɗo joƴƴinta koyngal muɗum kono kadi ne wonde hakkille muɗum saabu accident ji ɗi keewi yimɓe heɓaneni mbasa pittali mumen e dow taliji ɗi hayso tawi ene anda mayde woni koye juuɗe Allah kono noon neɗɗo ne foti rentade kono kadi yaada e haqqille muɗum sene dogna kono saaha foof dognude vitesse uji ganduɗa ina hulɓini mi wimon taliji ɗi jamma sa dañi hen probléme ha jippiɗa dariɗa e tali bis wirtimama so reeduma hewani sa renaki a weɗoto saabu no ɓe dogirtani e taliji ɗi ina hulɓini no feewi kamɓe bisuji ɗiɗon te noon ɗum ɗon ne foti ƴewtede ɗiɗon vitesse uji waɗe limité walla autoji ɗi e koye mumen so gari ɓe ƴeewa peeje e peccorɗe ɗe ganduɗa maɓe mbat limité vitesse o ha woda vitesse mo ganduɗa wawata yettade ɗon saabu neɗɗo foti wadde responsable waɗana ɗum hoore muɗum kono neɗɗo o ɗon so tawi ko irresponsabilité woni muɗum ha vitesse wawata wadde ɗum limité ne wawi addude caɗele kewɗe saabu sa woni won vitesse sa are obstacle a wawata darade saabu neɗɗo ma woɗɗo tolniɗa ɗo ganduɗa ete so puna ma fosi ma waw wadde karbet ha daroɗa walla jiiya caɗele yeeso ma waw wadde feere mbaɗa freiné kono wonɗo vitesse o wonata so pneu fosi ko bone wonata saabu auto o wonat ko ganduɗa ete sa renaki watta ko tonoji walla so yi obstacle yeeso muɗum haade darade tawata ko yane ɗum ɗon ha bone kadi yettima hettiyankoɓe yeebiyankoɓe ɗo tigui gudditen ruɓɓindu jayndeli meɗen tottude wonadi gongol so Allahu lamdo jaabi Allah waɗanen jaami kisal mani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano ene banggal caméra ko Mansour Sow alias Tat to banggue montage to ko Ali Fall. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.